jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yaw Piindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde babadam nde min bismimon e kelle gadanero ɓiɗɗo jayndeji alarba nogase tati lewru octobre 2024 bisimilla mon e kelle gadanero ɓiɗɗo jayndeji puɗɗortoɗen ko jaynde lossoleyi ɓe garti e jagorɗo kalfinaɗo ndema leydi Sénégal Mabouba Diagne holliti e ɓore nde ɓe jogui ko yetno to banggue wonande cosgol coopérative uji agricole e nder temedde 5.5 commune e nder leydi ndi kono arti wonande laamu ngu ko yaltinta to banggue wonande ko ɓuuri milliard pawɗi capanɗe 7 milliard e copareji men franc CFA ɗum yewti noon ko to banggue wonande ko yete ko to banggue produit alimentaire o holliti ko boyata maɓe jaltin arrêté ngam ha joni ko yete ko wadde hadde ko yetno noon to banggue wonande nawgol guerte nder leydi Sénégal ƴeewoyen jaynde Walf Quotidien ɓe garti koye Barthélémy Diaz namdi ko yete ko to banggue yewtere gooɓe jiile ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe tedde listen e ɗeɗo sumgoji subaɓe dental ñande 17 lewru novembre 2024 neɓe ɗum wawata yuɓɓinede kanko Barthélémy Diaz o arti ha joni e yande Ousmane Sonko mo holluti ko un énarque on ummiɗo toon to ENA mo wawa haalde faray sinkore Barthélémy Diaz arti kan haalanteɓe e jaynde Walf Quotidien jaynde Vox Populi ɓe garti koye Amadou Ba ngal namdal walla mbiyen ɗaɓɓande nde Ousmane Sonko wanno yewtere hakkude kanko Ousmane Sonko e Amadou Ba yewtere gooɓe jiile artude to banggue wonande faggudu leydi Sénégal e yiide Zahra Iyane Thiam ɗum ɗon kay jaɓanima ɗum kanko Amadou Ba kanko Ousmane Sonko heddi tan ko toɗɗo o nokku mo yiɗi e ñalawma hani e waktu mo yiɗi beele ɗum wawa yuɓɓinede ene tawi jaynde Vox Populi kono ɓe garti kamɓe Vox Populi e nanggugol Bougane Gueye Dany e kan gonka kiska ka woni toon to Tambacounda jaynde Tribune ni ko hen arti nanggugol Bougane Gueye Dany ɓe kolliti toon to Tambacounda ndun suudu dow dumba ko ɓuuri capanɗe 4 ade ɓe o dumbida toon kono kadi ɓe garti to banggue wonande gonka muska ka woni e kan ndun suudu dumbirdu ɓe garti noon o saaha ne wayno to banggue wonande nder e bowal leydi Sénégal ɓen ɓe ganduɗa ko société civile ko en Amnesty International Forum Civil hani ɓen ɓe ganduɗa ko dawriyankoɓe kamɓe kala ɓe namdima Bougane nde accete ko ɓuuri yawde e yaccade jaynde L'Observateur ɓe garti ko e Lat Diop ancien directeur général mo LONASE ɓe garti gonka kiska oɗo saaha kawo wurata to banggue wonande laamu ngu hande o saaha nanayi darde hebde galleji makko wadde bloqué compte uji makko bancaire hani e galle mo ganduɗa ko ɗon tigui o wurno ɗum ɗo kala laamu fawi hen jungo kono ɓe garti kamɓe ɓe ganduɗa ko L'Observateur Amadou Ba o saaha kay hokki ko yete ko Ousmane Sonko wonande feu vert ngam tigui ɓe mbawa joddade yewtere gooɓe jiilo artude ko yetno noon e état des finances publiques wonande faggudu leydi Sénégal jaynde Li Quotidien ɓe garti kamɓe Li Quotidien ko yitno wonande nde ɗo deftere nde ganduɗa ne jogori ɓanginede ñande ase ɗo tawi nden deftere artat koye jeytare kam ni wonande gonka Casamance e yiide wonande ɓen ɓe ganduɗa ko tawaɓe e lande Alliance pour la République kolliti ɗum ɗon noon ana jogori addude ko yete ko filñitere wonande leydi ndi holko saabini deƴƴere wonande laamu ngu kanko hoorejo leydi ndi ha e premier ministre Ousmane Sonko jaynde Le Mandat ɓe garti koye kanko Bougane Gueye Dany nanggugol makko e suudu ndu o dumba toon to Casamance kan gonka kiska cattuka kawo woni kono kadi ɓe garti e Barthélémy Diaz janɗoɓe o saaha e laamu ngu hollide wonande Bougane ko otage politique kono kadi o arti e yiide wonande CNRA tigui o eri nde wawata wadde organisé yuɓɓinde jewte gooɓe jiile ɓen ɓe ganduɗa ko kay gardi tedde liste en jaynde Revue Quotidien ɓe garti o saaha noon ko ɗo e nder leydi Sénégal ɓe teskima wonande jatirgol caggal to banggue wonande golle koɓe mbiyata ko emploi ɓe kollitini ko ɓuuri 5 piccal goo to banggue e nder temedere kala ɗum ɗon de hollitama usimo no fewi to banggue wonande golle kono kamɓe Rewmi Quotidien ɓe garti ha joni e kanko Bougane Gueye Dany to banggue wonande ɗon ɗo o nanga ndun suudu ndow dumba o sahani ene huula to banggue wonande cellal ɓandu makko jaynde enquête ɓe garti kamɓe enquête koye guesa wonka toon to Sangal Kam ɓe kolliti noon wonande ko ɓuuri temedde 5.9 hectare ndin leydi noon koko fecca tawi noon yadani e yamirore laamu ngu kono kadi ɓe garti eɗin capanɗe 4 hectare ɗi ganduɗa o saaha koko majji melew ɓe ganduɗa ko kay tigui cuuɗi ɗum to banggue wonande feccuɓe ɗum tawi kadi ɗum ɗo o yadani e yamirore laamu ngu kono kadi ɓe garti e ndin leydi feccandi ko hakkude ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe toon to impôt et des domaines wondude ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni magistrat ji hani e chef religieux
religieux en mbiyen sernaɓe kam e dignitaire lebu en ɓeɗo kala ne wayno ko hakkude mumen ɗum fecca jayde enquête arti hen jayde le quotidien ɓe garti koye Amadou Ba jaaɓi gon era ngo Ousmane Sonko noddi ɗum yewtere gooɓe jiile artude wonande e to banggue wonande faggudu leydi Sénégal yiide Zahra Iyane Thiam ɗum ɗo noon hankkadi heddi tan koye Ousmane Sonko nde wawata nangude ko yiyete ko waktu e ñalawma beele tigui ɗum wawa yuɓɓinede kono le quotidien ɓe garti kadi toon to banggue worgo leydi Sénégal to banggue ɗamɗo ilam ɗam tampinɗam wonande ɗin ɓesguji e leni Sénégal koko yejjiti wonande ɓen wonɓe e ɗin nokkuji to banggue wonande dowri ndi bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yaw Piindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomon e kelle gaden roɓindo jayndeji subaka hande o dokka mon aadi alkamisa janggo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo mon on jarama.